bandiraɓe min calmini mon mone mon kala inde mun e yettode mun no gonɗon ene gonirɗon dendagal gonɗo e dow leydi ndi daaro Winndere-tv ha tengti e bandiraɓe hammadi hunaare naɓe ko yettude Allah huccodirde moɗon en garti hande paɗen koye commune mo hammadi hunaare holko saabi ɗum ma wor ko kalɗen ko faati e maire omo ganduɗa kañum tigui woni ɗo kono noon en puɗɗorto ɓeɓe ganduɗa ko kañumen jaltigui e joni mbi ko candidat ji fuɗɗorade Issa Dia Souleymane Zilsakom Djibril Diawara Mbondi Thiama Dabo Amar Baba Diaby e Lassana Sidibé ɓeɗo mbi ko candidat ji élection le 23 janvier ko ardi foof woto cikke yidde wuuro ngo changement ma artan itta wonki mun waɗa e kayit jolna ɗum e seret gawƴe rokka on yon dognu ko ardi foof mone mon kala hamin namdi ɗum programme visible et palpable haalana min sifono min soko tawi rokkama maire ndi holno jogori ɗowru ɗum ma en garoy hen goto par goto ɗum ko facette goɗɗo kono noon hande holto pemɗen koye monsieur le maire Mouhammadi Hunaare notre kérekou national caggal salminde commune Mouhammadi Hunaare bandiraɓe hewɓe ne mbiyanno ngala jeere eyyi bandiraɓe onon holko jiɗɗon oɗon mbiye on ngala jeere jamma e ñalawma jeere mon moƴƴani monsieur le maire ko ɓihi jeere nde wi ene maha joni holko woni haala mon a nani erago population wiide ɓe ngala jeere a ari ngam yidde waɗandeɓe jeere nde tawno eɗen gandi wuuro soko ala jeere ala ko woni ça c'est vrai monsieur le maire nde mbaɗata ngoɗon miijo beele a noddi dendagal yeeyoɓe e jeere ɓe mbiɗaɓe enen de eɗen jiiɗi maade ɗo henna so tawi en mahiɗo mone mon kala so tawi gasi mahede ma heptuɗo cantine hono ko joguinoɗa ɗo ko beela a waɗi noon walla a waɗani aɗani ndi walla hadema e faade e dajjidde jeere nde beele a waɗino place goɗɗo mo ganduɗa yeeyeɓe foof ene poti toon rendoyde saabu hay nokku ala ɗo woni e dunde baba adama nde neɗɗo ene firta jeere ngam maade jeere taw waɗani recaché ɓeɓe ganduɗa kañumen goni commerçant ji so tawi en kaldat gonga ɗum ene fonno waɗede waɗaka namdal gongal monsieur le maire beele a noddi dendagal population hammadi hunaare mbiɗaɓe enen de eɗen mbaɗa jeere nde noon ko étage joni noon en dañi financement o ko ha sabba tellement ngaalu o yalti ko ha sabba tellement waɗi men financé o kaari en mbaɗi en financé plan jeere nde neni ko oɗo entreprise jogori maade ɗum saaha naggam fuɗɗoto gasata koye saaha naggam so gasi kamɓe maaɓe ɓe holko ɓe joɓete soɓe jooɓe holno ɓe joɓirte monsieur le maire beele a haalni yimɓeɓe ɓe ganduɗa kañumen jogori maade ndeɗo jeere holto ɓe joɓete holno ɓe joɓirte holko ɓe joɓete beele ko kalis liquide ɓe joɓete beele ƴettete kantiŋaji ɓe dokke haɓe kesto ha jobdi mabɓe yona kepten kake men beele ɓe taƴante leydi e wuuro ngo ɓe dokke ɗum wona jobdi mabɓe ɗum fof ko hunde fonnode wonde beele monsieur le maire a waɗi ɗum notre kérekou national so tawi ene wondi e nunɗal ene wonde wadde respecté population muɗum yimɓe ardinɓe ɗum projet baɗo ni sene waɗa moni kala ene jogui hen yiyande moni kala ene jogui hen gueɗal saabu hay goto wona ɗo lamɗo neɗɗo koko halfina ardono min wadde kala kene joola population o foof ene foti andude ko jolata ko holɗum monsieur le maire ndeɗo jeere nde nde dajjiɗɗa nde koye mbadi wuuro ngo jeeya ɗum ko UNESCO jogui hen gueɗal wona enen kono namdalam hen sengeje dajjitaɗe ɗe holto ɗe payi sengeje ɗe holto ɗe payi jamɗe gonɗe e nder jeere ɗe so ɗe mbisama holto ɗe payi holko ɗe mbattete beele ɗe jeeyete beele ɗe dokkirte yimɓe fof ne gandi ɗeɗon jamɗe gonɗe ɗon ko ngaalu ha wayno leydi monsieur le maire holto ɗum fayi waɗi biɗoma holno foti kalis mahata jeere nde
montant exact mi yejjiti sohlalla mi ala e hooram là où je suis mais ça c'est connu koye budget he woni ɗum ala problème par ce que votre budget ko public toutes les délibérations conseil municipal ko public ay mo wona conseil wawi taw so tawi ene wondi e nunɗal ene wondi e transparence hunde laabde beele yo yimɓeɓe gandu ko yeyete ko fotano wonde jaabowol mi jaggani ko mahat ɗum ko mi yejjiti neɗɗo a watta projet mbiya wotama jeere ma ne mahe namdeɗa ku o no foti mbiya mi yejjiti bandiraɓe kono joom hakkillaji en enen foof ken joom hakkillaji en mbasen wonde fawru wandu gallaɗi e laasel daɓɓel nanda e ndamdi somo e wasorde mone men foof en andi so tawi en kaldi gonga a wawa wadde projet tawa sa wiyama holno foti marata mbiya anda wawa wonde bandiraɓe yimɓe yo kaldu gonga holto plan jeere nde woni rewɓe yeyannoɓe jeere ɓe holto ɓe goni so tawi jeere gasi holno ɓe gartirta holko nanodira holno famodira hay hen hunde wodani foof ko zéro monsieur le maire mango jeere hammadi hunaare wona marché tokoso wona projet yel tokosil wona projet mo ganduɗa ko DRP waɗat ɗum géré ko projet mo ganduɗa ko DAO waɗat ɗum géré ko toon farate beele waɗama appel d'offre beele waɗama appel d'offre mango nde ɗo jeere wona jeereyel tokosel komin namdotoma heewani ɗum tan woni komin namdima ɗeɗo gueɗe fof beele a waɗi ɗum holno yimɓeɓe gartirta e jeere nde e holko hatma waɗandeɓe ɗoɓe goni e jamɗe ɗe guittaɗe ɗe e sangueje ɗe holɗo payi e holno foti jeere nde marete e so tawi mahoɓe maahi gayni holto ɓe joɓete holko ɓe joɓete holno ɓe joɓirte monsieur le maire ɗum ɗo noon wona affaire de politique il faut yimɓeɓe ceerno politique e ko renda ɗum ɗo koko renda no goral maayo ni mo kala ene jogui hen gueɗal ɗum woni koko renda no goral maayo ni natti wonde neɗɗo yo wat tan ko weeli ɗum kala ko miiji ko ɗum waɗata yimɓe miccata ko hen projet baɗo ni plan marché o ne foti waɗe ɗon affiché yamirode construction nde ene foti waɗe ɗon affiché ko mahat ɗum ko ne foti wonde ɗon kala birtiɗo anda de ndeɗo jeere mahat ɗum ko entreprise naggam financement mum yalti ko nokku naggam ko naggam fuɗɗoto ko naggam gasata ko ni wayata so gasi ɗum fof wodani bandiraɓe ɗum woni ko jinnoɗen namdade monsieur le maire en mbi eɗen jogui namde 15 ngal ko namdal gadanal ko fati e jeere nde ko heddi ko ha yeeso ko laawol Winndere.